Alhamdulillahi. En njetti Mbajjiri Wuro Jaare, waramane gooto tooɗo mo lesɗaani. Bajjo baɗoowo ko wela, ene wela, ene welira, laato no welira ni, haa ñalngu aroowo janngo ngu haajata. En njuule ɓurɗo ɓurnaade winndere, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mo jam e kise ngoni e mum, mo timmoode annabaaɓe. Ene huufani on haalirde nde musidɗo mon Moussa Ba Giɗo Leñol, gorko mo Ndulmaaji Funeeɓe, Allah reeni saare baaba, ngenndi Alhasan e Alhuseyni, nana njiɗa, njettoɗa, njaɓa, koota, kaala, nde wonno saare teddunde. Ko ɗon tigi mboto Giɗo Leñol kaaloowo Dasa. Ko adii fof, banndiraaɓe, yaafuya ɗaɓɓeede faade mon, nde wonnoo tuggude ko yimɓe naati e koorka haa ngayni faade hannde, en hasi taw en ngartaani e gollal, wadde eɗen ndenndi toɓɓere ngal ɗon. Eɗen nganndi enen kala ndi ɗo njamndi so heedi, piindi ganndal winndere, piindi ganndal e gannde kese yaajeeɓe muɗum, goomu pinal fulɓe la famille ko dental am Tabital Pulaagu mo Jaatiya. Enen kala hakkillaaji men ngona e toɓɓere men, toɓɓere nganum huunde nde mbiyeten loowdi, walla mbiyen ɗum jolngo miijooji. Loowdi men noon hannde kadi ko ɓee ɗoo wuurduɓe ɗiɗo. Nguurndam ɗam ngannduɗaa, nguurndam cufel e kalbam. Holko waɗi en wiide noon? Haa yeeso ma en ngal. Haalaama de, moccaama de, kono noon mbaar ko gorko tooñi walla ko debbo tooñi, ihi. Haala kam so ari tan, so ndeeƴe ndeeƴe waɗi, won gaccuɗo jonnde muɗum, jooɗo e jonnde jam. Ndeysaan. Banndiraaɓe tedduɓe, Allah waɗi oɗo musidɗo gorko, eɗen nganndi so gorko heɓi ɗo foti naatde hoɗande, banndiraaɓe ndewa e mum naata hoɗande. O felliti, o ɓami cuddiiɗo, omo golloo noon kadi, omo heɓa ƴettere mbajjiri. Cuddiiɗo ko hurte galle hoode, alaa ko gasi. Cuddiiɗo wi mataw ko ɗum ko kesam kesamaaku. Deƴƴiri noon. Lewru lebbi ɗiɗi, haa wonan ma hitaande. Haa wona ma hitaande hankadi ne cuddiiɗo wi mo kaari, o wi naam. O wi min de kene wona hitaande ɗen ɓurti. Mbiɗa sikki so tawi woodi ko woni neɗɗo ene foti haalande neɗɗo goonga. Muñal kam fuɗɗi koye lewru haa yetti lebbi, walla yontere haa yonti jotte, haa wona ma lebbi, haa woni hitaande hannde. Kaari, holko ɗum woni ko tagi min tuggude ɗo ngarmi ɗo e galle he faade hannde aan? Huunde fof aɗa waɗana min, kono noon ko foti wonde ko alaa hakkunde men woni lelɓe. O wi o so tawi ko goonga, mboɗo yiɗi ya muñanam seeɗa, sabu mboɗo jogii rafiyel seeɗa ngonmi koye safraade. Debbo o fawti heen kene wona lebbol ngol kon, walla lewru wondu, walla lebbi ɗiɗi, wi mo kaari ɗum gasata, heƴata ko pirten. Haalnam goonga o, so tawi a haalni kam goonga, so mboɗo waawi wallu ma, so mi waawaa mi ƴeewa. O wi so tawi ko goonga, o wi kanko so tawi ko goonga, kanko waajo o, so ko gorko, ɗo wonɗo o wona gorko. O wi Samba Diallo o de moƴƴaani. O wi ɗum noon waɗde ndaha mboɗo yiɗi muñanaa mi safro seeɗa. Subhanallah. Wona ko haala ko ɗon njaram, alaa ko wonko tooñami, on anndi ko tooñami. Musidɓe tedduɓe, debbo nanni ko debbo o muñini mo, watti heen lebbi goɗɗi. Woni hitaande lebbi jeegom. Debbo wi mo kaari, o wi naam. O wi min de so goonga, mi natti waawde muñde hankadi ni. Sabu yimɓe nana uña les, ɓe mbiya ko resa faade jooni woni hitaande lebbi jeegom, waawi hitaande lebbi jeeɗiɗi haa mo naata ma jeetati jooni, e ko mon ɗo tan mo yaha mo arta. Alaa ko haalata e am. Banndiraaɓe sehilaaɓe, Watta, watta, kanko debbo o hankadin ne, o wiide gorko o taade ko noon. Nde o muñi saanga noon haa woni duuɓi ɗiɗi pawɗi. O wi taade ko noon, a wi mi muñani, mi muñani, mi muñani, mi muñaniima, a safriima, alaa ko gasi. Min mi anndaa tawi ko noon jibinirɗaa, mi anndaa. Hankadin ne de ɓurmi yiɗde tan ko mballaa mi, ngaccitaa mi. So a acciti kam mi ndaardoya Allah, ndaardoya Allah. So mi naamndaama noon tan mbiyatmi ko hakkunde men ko ɗoon Allah haali. Banndiraaɓe, wonti haala cale cale, gorko wi alaa ɗaccata, yo debbo tiɗo muñan ɗum, debbo wi natti waawde muñde. Musidɓe tedduɓe, ko ɗoon tan kaalaten. Kanko debbo o omo naamndi holno foti waɗde, mbaaro e heen, walla o jooɗo tan o jokka e muñal. Kettuki maɗaaki jam.